yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal waktuji ɗiɗi fawi hen to Paris lamorde France. Ahmadou Barouba. tedduɓe fulɓe jam wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi hande ko balɗe nogas e jeeɗiɗi lewru jeegomo ɓuuri hitande ujunaji ɗi e nogas e joyyi ana fotti aljuma labɗo laɓaɗo ko ɓuuri tengtude kabaruji ɗi e oɗo subaka Niger hewɓe konukoɓe leydi ndi no goni e tikkere e nder balɗe tati murte ɗiɗi waɗi talata faltiɗo to Filengue ɗimmere nde waɗi ko alarba faltiɗo to Terra ɓe du ko lundiɓe hooreɓe mabɓe e fannu konum kagal e dow salare yaade haare waɗi lebbi tati ko wayni waɗino ko saabi ɗum mayen gartu hen e ley kabaruji ɗi to Guinée eɓɓore sariya kesal no mbiyen eɓɓore sariya hesere dosgal laamu ngu jonnama hoorejo leydi ndi hono général Mamadi Doumbouya hanki alkamisa ko yimɓe CNT suudu sarɗiyankoru laamu fadde ngu waɗi ɗe golle e tawtorede yimɓe diina société civile e hooreɓe politique kono ala ko anda tafon ko woni e nder nde eɓɓore mayen gartu hen to Gaza yimɓe 59 mo mbarama hanki saabu fettande e piyende kono Israël ko ɗum holli ardiɓe cellal Hamas no tawa e loriɓe e o alhaali fadannoɓe e nokkure ɗo fedde oni wonno e feccodirde nguure e balle tedduɓe bisimilla moon on calminama on juurama solda siɓe Niger ina e tikkere nder balɗe tati murte ɗiɗi waɗi murtere aranere nde waɗi ko talata wonno to Filengue ɗimmere nde waɗi ko alarba to Terra ɗum ko dakorde ɗiɗi konunkoɓe waɗuɓe murtaldu lundade hooreɓe mabɓe konunkoɓe ɓe ko saliɓe yaade haare kadi ɓe cali renude lappol mobilaji iwde Burkina Faso faade ñame e nder lebbi tati kono Niger waɗi murte laabi nayyi dafoɗon ɗiɗi arani ɗi watno ko to Termite e Tawa Oumar Mamadou Sow. To Terra wuro moftugo dakorde tolniga kilométre uji temedde ɗiɗi hakkude mum e ñame solde fiiɓi catal joguingal nden ko keeri kolli salari ñande alarba nden salari ko lundade jamiroje mawɓe mabɓe wonde yoɓe ɗoftu lappol jutgol camion ngaji jolnonoɗi nguuri iwɗi dowri to Burkina Faso tindade ñame lamorde Niger ɓe konunkoɓe wonduɓe e metti caggal nde capanɗe jeeɗiɗo e goho e mabɓe mbara e yontere faltini nde e jango kuliyankoɓe wangu to bani bangu namni ko ɓeydinede kaɓorɗi hebde kabruji laaɓɗi kam e hebde jobdele mabɓe e saaha kanɗo o ko adi ɗum ñande talatare nde ko konunkoɓe wonɓe Filengueɓe mbaɗno dilleri to Sengorewo ñaame ɗo tolni e kilométre uji temedere e capanɗe jeetati ɓenne kamenni cali ko yaade bani bangu gaga ɓe ɓeydanaka kaɓorɗi ha tingti noon e to batte weeyo ngo nde mawɗo mabɓe o lieutenant colonel Massaoudou Dari Moussi sali ɗum ɓe diftimbo kadi ɓe piimbo piggal musgal kono nden o naɓa ñaame hade makko yawtinede Turki ngam safara.